bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbadi kuktidindi caggal calminal noon ko yettude mbajjiri rokka jaare hade jaare wara jaare e juule ɓurnaɗo windere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men kamɓe tigui goni sababu godal meɗen en juurima Cheikhna Ahmed Tidiane Sharif radiallahu taala anhu noon tigui kadi jurtuɗen ahlul bayt rasul en sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen fodde taw waɗanta on ɗum ko Oumou debbo mo hoore fonde Thilibou Jaabe image joddo mo jiyotono ko Oumar Doro Kume gorko Mouhamadou Honare sen mbi émission meɗen fodde noon hande gartaten koko joli e leydi ndi nde wonno eɗen gandi kala ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ko joli ko fati fodde hakkude ɓiɗɗo e yumma walla hakkude yumma e ɓiɗɗo ko ɗum woni ko jawten hande woni holɗum woni eɗen teskiti hande ndimagu ala eɗen teskiti hande gacce ngala eɗen teskiti hande caɗele kewɗe nani ɗo henna woni ko ganduɗa hoore ma ko guronɗen hanki e heccanki ɗum koko ummi ɗo hen haalaɓe ha wi ceer e ɓene mbiya koye jinnaɓe he goni ɓene mbiyane koye sukaɓe he goni kañumen mbaɗata ko beela kono noon ko wayi hen wonde foof men gartu hen ƴeewen bandiraɓe kañumenne holko woni hen yiyande mumen hano hannirta ni woni ko ganduɗa hoore ma ko joli joni ko witen ko joli joni ko woni eɗen mbawi wiide ɓooyani no fewi eɗen mbawi wiide enen kam ko ɗum joni naate meɗen eɗen mbawi wiide ko joni puɗɗuɗen hutorade ɗum ko ganduɗa hoore ma woni réseau sociaux ji ɗi ganduɗa hoore walla mbiyen internet uji ɗi woni ɓe ganduɗa hande ƴettata ko portable uji mumen naata e nder galleji mumen walla joɗɗa e salle ma walla joɗɗa e suudu ma walla joɗɗa e bafe ma kuɓɓa mbiya mbaɗe partagé ko mbatta partagé an e hoore ma jomum so a fuɗɗa to anda holto fayi anda holko jogori haalde mbaɗa partagé jiiya aduna o foof jooɗo ene ndaara mbimami ko aduna o foof jooɗo ene huccite ma ene darma taw an ummilma tan ko bande walla ummilma tan komo jiɗɗa yumma e baba walla ummilma tan ko yumma jibinɗomo cowma lebbi jeenayyi ñalawma goto woyi heegam yo mbiya hande ko on garta hande huccodirde e aduna aɗa haala ko ganduɗa hoore ma ko fotani wonde bandiraɓe ƴewteɗen koye meɗen no fewi neɗɗo foof ene neera neɗɗo foof ene sufira ɗum en mbawa ande ɗum kono min mbiɗa feeli ɓe ganduɗa hoore ma kañumen mbaɗata partagé haaluji bonɗi kañumen mbaɗata partagé ko ganduɗa hoore ma so tawi a nani ɗum ene wawi fusde wuuro so tawi sukaɓe ma kadi nani ɗum ene mbawi an e hoore ma waddema ɗum ɗon ɗum jarani wadde partagé jiiya joomum jooɗo ƴetta portable ma e nelda sehil ma mbiya est ce que anani ko kaari wi hande est ce que anani hande ko kaari finiri ko ɗum finiri daro mi nelduma jeeɓa bandiraɓe taw ko enen ɓanguini ɗum taw ko enen ballita ɗum no haadiri ko boni ko enen duusi ɗum no haaldiri ko boni eɗen mbawi wiide enen dolni ɗum ko haali ko boni par ce que so tawi ummima ne haala ko boni tan e dañat ko ganduɗa hono vie uji kewɗi walla waɗoɓe partagé ɓe ganduɗa hoore ma koko heewi e aduna Allah o bandam yen ko ɓooyani ko en jii mo ganduɗa finiri ko yummum ala ko heddani ɗum aybinde ko ganduɗa yummum ne wurno hanki e heccanki jooɗi huccete aduna ene haalde muɗum ene wawi taw ko noonu neera ene wawi taw ko ɗum woni jikku muɗum ene wawi kadi aussi taw ko toon hakkilantagal muɗum bandiraɓe fotiri ƴetten on ɗon ɓanguinen ɗum ƴetten on ɗon pawen ɗum dow ƴetten on ɗon mbiyen ko on jogui fulla ko on jogui faali ƴetten on ɗon mbiyen ko on woni gonguiyanke sikka ko kañum woni hen bandiraɓe gattaren hakkillaji meɗen no fewi ay ɓen ɗon ala ko bonni ɗumen so wona enen ala ko dowlindeɓe so wona enen ala ko ganduɗa hoore ma ɓe nanama hande taw ala ko ganduɗa hoore ma ko naniɓe so wona enen e koye meɗen enen waɗoɓe partage ɓe enen e koye meɗen enen jooɗotoɓe eɗen mbiya kaari ko ni wi kaari ko ni wi ƴetta portable ma hay ɓiye mo jibinɗa mbaɗa ɗum partage mbiya ƴeew kaari ko wi yummum sikka ko faaro noon jooɗo kañumne janggo e jaam wonma noon gattiren hakkillaji men no fewi ay mawɓeɓe ko dañatno dañi ha paari ko enen ɓe gandanɗa hoore ma tuggortom tan koye dow hooram ko enen hande jibini ko enen hande goni esiraɓe saabu so tawi a jibinama hande 80 tan normalement so tawi a naati suudu tan a jibini so tawi ko ɓiɗɗo debbo hande a dañi esiraɗo walla hande a dañi taniraɗo ko ɓen noon mbiyanmi hande ko ɓen goni ɓe nahani sukaɓe mumen ko ɓen goni ɓe ngala temps joddade e sukaɓe mumen ganden ɗum ko woni aduna ko ɓen goni ɓe ngala temps joddade sukaɓe mumen ene mbiya ko ni mbatta goppa cukalel ne waɗa e belenteji muɗum ene waɗa ko weela ene yaaha ko weela an yo kalis artan janggo e jaam noon so tawi waɗi musiba mbiya mi neranimo noon taw ko an nerimi noon kono noon wona kamɓe fof mbayi noon eɓe poɗɗen wiide nden a noddat ɓiye mbajoɗa ɗum
a noddat ɓiye gandana ɗum ko woni aduna a noddat ɓiye jangguina ɗum ko gandanɗa hono ko ɗum woni liggey galle joni ɗum alani joni kala nde pinda aɗana jangguine ɓiye holno ɓornorto ni e hoore muɗum mbeta yiyani no kaari wayi nana jogui oto muɗum mbeta yiyani no kaari wayi nana hande e tiktok he ene wayno jaam mbeta wawa ñemmude mbeta wawa wadde no waɗata ni mbeta yiyani kalisaji ɗi o joguiɗi joni so tawi cukalel ene nan ɗum bandiraɓe holno waɗata walla ko hono no ɓen ɗon ni janggo e jaam noon ɓurta juuɗe mbiya ko kañum nehiri noon hoore muɗum taw ko an nehiri ɗum noon gattiren hakkillaji meɗen ganden ko en rewɓe ko enen peenoto société o koni kadi ko enen ñawnoto ɗum bandiraɓe nehen sukaɓe men nehen ɓe to poɗɗen nedeɓe ɗo ballen ɓe duusen ɓe kono so tawi eɗen goppaɓe eɓe mbaɗa koɓe mbala tawni weli fittalu meɗen janggo e jaam ene wawi addande en musiba woni hono ɗum ɗo neɗɗo jooɗoni aybino yummum neɗɗo jooɗoro yummum ene haala muɗum biyade bonde yimɓe ene jala ene cerkita yimɓe ene taaƴa ene mbaɗa ɗum partagé janggo e jaam sukaɓe meɗen jiiya ɗum cikkata ko ɗum woni aduna cikkata ko ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum noon yon ndento ɗum ɗon no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe men gartu e fannu goɗɗo nde wonno eɗen gandi ko ɗum tan jiiɗen kono wonko ɓuuri ɗum bonde ko woni ɗo henna ɓe ganduɗa ko jiiduɓe yumma e baaba ene ñamotira jiiduɓe yumma e baaba ene mbarotira jiiduɓe enɗam gootam duhol gotol kosam tawne ñamotira e nder koye mumen ɗum noon min gartu hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thily Boumy Ndiaye image joɗɗo mo jiiyoton ko Oumar Doro Coumé gorko Mouhamadou Hounare mi rokka on rendez-vous inchallah e jewte goɗɗe so Allahu lamɗo o jaaɓi